tigi yeɓe yankoɓe Nangue TV juulama salato gasi ene wudira wasifa wona wertede joni alhamdulillahi min ɗen daaro wuddirto wudira wasifa ono ndo weddi wudira wasifa nder mo direct ha to oyo banque machallah joni wasifa fuɗɗo inchallah bismillah alhamdulillah rabbil alamin min yeeɓi Nangue TV duwa wirde he wona Fatiha salatul Fatiha yeɓe yankoɓe Nangue TV machallah juulama wirdama tigi ƴeewenkoɓe Nangue TV ene kala nandi ko salli o haali ko hande ko aljuma kala garo yawtude hadiya Cheikh Dama Tidiane alhamdulillah kala garo yawtude hadiya muɗum ha timma alhamdulillah wudira wasifa nde inchallah tagugol muɗum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yoɗo wen ñalawma aljuma ñalawma mawde ene hawre jeeɗiɗi lewru men jolal itan ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ɗo e wuuro Tetengo Madina Gounass juma mawka ka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah juulama wirdama machallah gueɗe fof mbaɗama rewi lawol oɗo saaha koye inɗele he wona alhamdulillah rabbil alamin machallah ko inɗele wona on jii joom Yeltare TV machallah alhamdulillah rabbil alamin en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala on jii fannude wonde hakkude jumandu alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV min jubbo seeɗa gurdam hono jinnaɗo men Baba Ali Mbo to legal men Dar Salam alhamdulillah rabbil alamin mo ganduɗa ari e Madina Gounass ko tan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e ɗiɗi 1952 ene gandi hono jinan Baba Abdoul Qadir kañum ari ko 51 kanko ari ko 50 hirande wotere ɓe dandiri alhamdulillah rabbil alamin te kadi galle ñoɓe goɗɗodiran no fewi ɗon Dar Salam ɗo alhamdulillah rabbil alamin ene gam konko Baba Ali Mbo
kanko ɓurno wonde ko ceerno men halifa men hannde o ceerno Ibrahima Tidiane Ba kamɓe gonduno kamɓe mbaldanno suudu woturu gollidanno golle ɗe fof kala ceerno heedanno golle kanko heedanno ɗum ɗon alhamdulillah bil alamin kanko Baba Ali Mbo alhamdulillah bil alamin hayni four ene wonno ɗon e galle ceerno ɗo caggal won joguinoɓe ɗum kanko Baba Ali Mbo joktino ɗum alhamdulillah on four ceerno mawɗo itti temedde ɗiɗi rokkimo eyi temedde ɗiɗi o juuɗa hen mburo galle ceerno fof e saraji mum heeɓa mburu temedde ɗiɗi garta ko noon tan o woori hen ha wonde balɗe ceerno mawɗo namdimi an kam no gurɗa temedde ɗiɗi mi sikka ñande fof ma ara namdiradema kalis goɗɗo kono guila ara namdiradema o wi ceerno kalane pewno mburu o junmi ɗum ha gaynumi galle ko heɓat mburu ha timma heddo kadi temedde ɗiɗi garta kadi ɗon tan haɗata alhamdulillah bil alamin woni kadi yontere fof ceerno itti temedde goɗɗi tottama kanko Baba Ali Mbo mo ganduɗa alhamdulillah bil alamin waddi ɗo ceerno men halifa men o golle tiɗɗe kono kadi golle mantiniɗe mo ganduɗa so woni ene namde ceerno men halifa men hannde o mo adi ñamde ko fate warñede muɗum tampere muɗum ko kanko Baba Ali Mbo oɗo machallah mo ganduɗa ko jinnaɗo mum Mansour Mboyen Amadou Tidiane Mboyen woni Mboyel kamɓe fof machallah e woɓɓe alhamdulillah bil alamin Dar Salam ɗo koɗi machallah en jetti dendagal julɓe kala en jetti dendagal bandirɓe kala alhamdulillah bil alamin machallah yiiɓe en koɓe Naga TV on beltanama sanne hande en gandi hande ko aljuma ceerno hollidi kal garo yo addour hadiya Cheikh Ahmad Tidiane Allah taala anhu kono hande kadi ko aljuma rewɓe kadi ma keew ɗon de galle ceerno ɗo kono kadi ma yewtere kadi waɗ ko fate kadi rewɓe inchallahu mawla no foof ma chaine men Naga TV rewende ɗum addan on ha yetta on inchallah wala ko humfata wallahu lamɗo jaaɓi jiiɓe en koɓe Naga TV e mbaɗa feere ɓaɗoyɗen nder to so woni inɗel ɗe gasi ceerno Abdou Hayyu Diallo en heewi wadde yewtere fof par exemple ko duwuji kam ko fate inɗel ɗi ko fate ɗanniɓe ko fate dental alhamdulillah bil alamin en jetti fof en jarni fof machallah hande o men ete yettude o seeɗa koye bandiraɓe meɗen yeeɓiyankoɓe eɗen gandi eɓe keewi kono noon kala saaha kala subaka ene jogui to ɓe ganda holloɓe en vraiment en battita hakkillaji e nder yewtere nde kono kadi so wonko jii hen kadi ko laaƴi walla ko poti fewnitede kolla en ɗum kadi walla so woni kadi yuɓɓi mbiyen kadi yuɓɓi ɓen kadi no goodi ene jaa hen hono musidɗo men mo ganduɗa ko Hammadou Pullo machallah ɗon ɗo Gabon kala subaka ko vocal makko hollude weltare machallah noonne kadi eɗen gandi musidɗo men ceerno Aliou Yero Diop ɗon to France machallah ɗum kadi musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Oumar Soyoubou Sarr ɗum to Belgique nonne kadi ene tawe hen ɓe ganduɗa ko musidɗo men Yaya Keita machallah musidɗo mo ganduɗa kadi ko Kalidou machallah Kalidou toon to France macci jaatigue ceerno Bachir ceerno en jetti kamɓe kala en jarniɓe en heewi kono kadi o saaha bandiraɓe en jaa yinno jokkude e jinnaɓe men nenno Faramata Ba machallah duwo jen mbaɗen duwaw indel de alhamdulillah rabbil alamin machallah آمين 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 آمين
alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV. Alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV. Dendagal immima gam yaade juurade ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba radiallahu taala. Alhamdulillah rabbil alamin machallah. Excuse. Alhamdulillah rabbil alamin machallah. ceerno si ceerno Abdoul Hayy Diallo. Alhamdulillah rabbil alamin. yeeso rokka juuɗe on caggal rokka juuɗe. Alhamdulillah rabbil alamin. Alamin. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. جان بشير جان. نجوله ما شاء الله. صلاة الفاتحة كتاب شفاعة الجن. Alhamdulillah rabbil alamin. Yankoɓe Nangue TV machallah
manji juurama ko calmodiral juurodiral machallah jokkere andal ko wele to ko yurmini alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin askay alhamdulillah rabbil alamin باب أمرسيل لقرهم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله عند ما بهذا وين درت كيرنو عبد الحي كير بشير كيرنو ما شاء الله بينقال ما شاء الله جرمني قال بينقال الإسلام بانgal jokkarandam leta mawɓe no fuɗɗi ha oɗo saha alhamdulillah bil alamin alhamdulillah bil alamin eske machallah alhamdulillah bil alamin alhamdulillah bil alamin machallah alhamdulillah bil alamin eske Hatian begitu hal yang amat ya. Siapa amat ya oleh hal itu. Karena orang dia, masya Allah, unilah. Alhamdulillah. Masya Allah. Kian Basir Cer hal nabi dan ni cer amat dek. legal misira o sa toon woni oɗo ceerno wonno to tongi alhamdulillah bil alamin no ganduɗa e lebadde makko jewte ma gon sappo nane e chaine men YouTube oɗo Mananga TV kala hen ko haalanma e ceerno mawɗo wiyatma ko mbo tawa wona wiya kanko o ceerama de gonde haalduɗo joni e ceerno Bachir Ceerno kala ko haalanma wiyatma ko tawa mbo jooɗi wona wiya machallah mawɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah on jiite bowol ɗo o galda ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah on jii weeyo ngo machallah hande a fawno hande finni kene ɓuuɓi ene waɗa hendu nangue yaltani machallah hoɗiri dabbude ari tig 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 machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah jantangal machallah alhamdulillah machallah anji anda ko aljuma machallah alhamdulillah alamin ما يقول الحمد لله جاب دعاء الحمد لله العالمين ما شاء الله يبي ينفع Mananga TV الحمد لله العالمين ما شاء الله banji soro juma makko Madina Gounass alhamdulillah alamin on hande ko aljuma ngal ceerno heewi rewɓe to ɗo bowal ga worɓe kaɗa alhamdulillah alamin ha saabo inchallah mawɗo inchallah alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin ɗa gandi joni so ceerno yettima
waɗata yewtere inchallah so yettima joni waɗata yewtere fewtide alhaali rewɓe wasiyade ɓe no wowi wade kala aljumani inchallah jaltal alhamdulillah alamin oɗo saaha ceerno Bachir haaldata ɗo koye kaw Ousmane Touré to legal Sifaw on woni haalduɗo sa inchallah mawla jetti bandiraɓe kala jaaro alhamdulillah yeewiyankoɓe Nangue TV on jibbandiraɓe rewɓe gari no moƴƴi alhamdulillah alamin kamɓene kadi hen ɓe jiiya machallah hen ɓe jiiya alhamdulillah alamin